ها كل يوم ربنا في شعاني واليوم أبدا شعنه ذا شاني. eɗen garana ma'adinul khayri. Ma'adinul khayri kadi ko 77 eyyi ɗum ne kadi a faami e nder haalam he wonde ma'adinul khayri en karamatu en e tawbatu en ɓeɗo fof ko gure ko hitande wotere ceerno Sincini ceerno radiyallahu taala anhu ko nden hitande o jogui softede e gollude nokkuji ɗi eyyi kamɓe ɓe gimmi ko Demba Kumba Ma'adinul khayri woni Demba Kumba ɓeɗo noon lasli maɓɓe tigi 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 ko temanto e temanto noon eɗen gandi ɗum sabu enen eɗen gandi yero Dieynaba hakkude mum e Sidil Haji Hamad Saïd radiyallahu taala anhu ɗum waɗi noon ɓe cincana Ma'adinul khayri wonnoɓe hen ɓe darinoɓe hen yo mbaɗan ɗe nokku o ko Aliyu Dem e Samba Dem e Paate Balde e ceerno Mouhamadou Mangane ceerno Mouhamadou Mangane wonno mbaɗaɗo e nder maɓɓe so tawi ko ñiiri wonno kanko wonno lamɗam maɓɓe beele ñiiri ndi wela ñamde lasli makko noon ko ɓokki jawe kankone kadi ñande mbindanmi oɗo tarih taw omo yaara e duuɓi makko duuɓi 70 kanko ceerno Mouhamadou Mangane alhamdulillahi rabbil alamina kanko omo acci sukaɓe omo acci ceerno Baro omo acci Mouhamad Siraju omo acci Ahmad Tidiane e Mouhamad Ali e Abdoullahi e Moussa e ceerno Chouaibou e Ban Oumar eyyi o ari to ceerno to radiyallahu taala anhu ko en 1956 ndekete a faami kankone kadi koye adiɓe koye arɓe ko ɓooyi ko to ceerno ceerno Sada en ceerno Sada Lam en ɓen gari to ceerno gila 1950 e 1949 en kono kanko ceerno Sada jaati o wi kam ko ɗon tawi Sarif Alassane ɗum fof ko ha ciftoron ɗum mbason ɗum jejjidde e wuro ngo noon ardino ɗum on sanga wonno jarga o ko Mamadou Dem e gal wuro ngo tawde on sanga no waɗi galleji 14 eɓe guuri e juuɗe maɓɓe e ndema maɓɓe alhamdulillahi rabbil alamina koɓe yiɓe tinnuɓe koɓe jahata ko eɓe eto fodde no ɓe mbawirno eyyi ɓe ganna noon ina tawe daiman ɗo batu makko ɗo kanko ceerno Mouhamadou Mangane ko Mouhamad Samba Ba e Ousmane Dem e Mouhamad Dem e Demba Ba e Ali Dem e Abdoul Ba e Malik Dem e Abdoullahi Dem e Boubacar Dem eyyi kankone kadi ceerno Ahmadou Baro radiyallahu taala anhu meeɗimo jaggude jungo ngo kanko ceerno Mouhamadou Mangane o wi mi hokkima o Sidil Haji Hamad Saïd an ɗum ko hunde hawnide ɗum waɗi noon kanko ceerno radiyallahu taala anhu jippotono koto galle Doudou Sarr to Dakar to ko ɗon noon ceerno itti ceerno Mouhamadou Mangane totti ɗum Sidil Haji Hamad Saïd o heddodi e ceerno Ahmed Tijane e caggal Boubou Sy ɗon kawral maɓɓe gadigal taw kanko o yano ko safroyade Dakar o timminani ɗan safar makko o kanko ceerno Mouhamadou Mangane ha o rutti Madina o wi min bo mi selli taw tammi yi ceerno mi selli eyyi gone kadi ceerno Mouhamadou Mangane ko noon wondirno e Ma'adinul khayri kadi nan ɗon ceerno wi ɗum ko ogirde jaam ogirde moƴƴere ayi ɗeɗo inɗe no moƴƴiri hakkude Madina kadi ko kiloji 6 tan ɓe mbiyata ceerno Mouhamadou Mangane ko kañum woni ɗon almami ko ɓiɓɓe mum woni ɗon almami ha hande sanga nde ɗum ɗo windetende Daka o ɗacca waɗede ɗon ko 1971 Daka o woni ɗon duuɓi 3 e on nokku ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗo woni gurdam Ma'adinul khayri ma'adinu woni ogirde onon mbiya carrière kange no woodi carrière diamant no woodi carrière pétrole no woodi carrière béton no woodi carrière canal no woodi oɗo ɗon ko carrière o wi ceerno radiallahu taala Ma'adinul khayri ogirde moƴƴere ogirde jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jaram no feewi ceerno Sharif alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe nani
paami beltima beytima alhamdulillah rabbil alamin dendagal wonɓe e nder leyɗele ɗe e nder leydi Sénégal caggal leydi Sénégal Europe o Amérique o Asie o Océanie fof machallah eɓe jeeɓa eɓe ketto eɓe belto eɓe beyto machallah kamɓe kala ɓe jarama no fewi no fewi annaka cien Sarif machallah a jarama karalla men Adnan Thiam kadi jarama ceerno bandiraɓe ene belto ene beyto kono noon paaɗe gati ko wuuro men Rabat Rabat woɗɗani Madina Gounass bisimilla ceerno alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Ahmad Sambalo ha joni ceerno men radiallahu taala anhu mi meeɗima wiide hakke ko yiɗi Allah o inniri l'islam hakke ko yiɗi nelaɗo Allah o inniri ɗum sunnatu hakke ko yiɗi Cheikh Tidiane o inniri ɗum ayni maadi ni noon kanko o wano koye ɓe tan tawatamo ɗum noon waɗi kanko Sidil Hadji Hamad Saïd o acci en e oɗo juuɗo jiyaɗo Allah oɗo ceerno men ceerno Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu mankinani hay huuɗe tabarakallah eɗen jettira ɗum Allah kadi ɗen ñaago Allah nde Allah hokkata en rewde e pele makko kanko ceerno men ceerno Ahmad Tidiane oɗo radiallahu taala moƴƴere makko muñal makko laaɓal makko nunɗal makko peewal makko yo Allah nanɗum e meɗen yo Allah nanɗum e meɗen e wuro Rabat go kadi firti ha joni ko giggol makko Cheikh Tidiane saabu Rabat ina anda ko capital Maroc kono kanko wona on Rabat o faandi ɗo oɗo Rabat ko min ribatil khayli turhibuna biha aduwallahi wa aduwakum ribat oɗo kadi ne wona yimɓe so tawi hare waɗi na woodi reyanoɓe wuro wonoɓe nokkuji ɗi paddo añɓe ko ɓen wonta mo rabituna en ɓe ribat ne jeeya e ɗum ɗon o inniri wuro ngo Rabat gonne kadi alhamdulillah sinthia ko 1960 sinchanano ɗum tigui tigui ko ceerno Mouhammad Sow ceerno Mouhammad Sow lasli muɗum ko Koɓɓillo o natti o woni ɗon ko duuɓi ɗiɗi tan o natti o acci ɓiɗɗo gooto ina wiye ceerno Ahmadou on nanto ayno maadi wonno ɗum noon ko ɗum waɗi ceerno wi inniri wuro ngo Rabat caggal ceerno Ousmane noon nde wirni nde o heddi ɗon e wuro he duuɓi 44 ceerno Ousmane Sy ceerno Mouhammad Sow nde lutti nde natti nde lomtima ɗon ko ceerno Ousmane Sy ceerno Ousmane Sy woni ɗon e wuro he duuɓi 44 e duuɓi 4 o natti ko le 11 mai 2001 11 mai 2001 o natti kanko ceerno Ousmane Sy o ɗacci ceerno Mouhamadou e Mouhammad Siradio e Hamme e Ahmad Sy e Saïd e Ali kanko noon lasli makko ko Tooro o daña ko 1925 eywa kanko oɗo ceerno Ousmane Sy lomtino ko Mouhammad Sow caggal nde o natti kankone kadi lomtima ɗon ko ceerno Moussa Sow ceerno Moussa Sow ñande mbindanmi oɗo mo Gabala tawi kanko omo yara e duuɓi 51 kanko ceerno Moussa Sow kankone ko lasli makko ko Banaji ceerno Moussa Sow kadi ko neɗɗo moƴƴo ko giɗam no feewi ko musidɗo am no feewi tabarakallah neɗɗo coftuɗo neɗɗo jondiniɗo neɗɗo muñɗo ko neɗɗo kadi jaaƴɗo alhamdulillahi rabbil alamina ceerno kay so Allah hokki ɗum hono ɓen ɗon hawnaki ɗum ne kadi alhamdulillahi rabbil alamin koko hani ndaw ko hani kanko noon o nehi ko Seeli Baabi noon nanata hete koreji amen to dey Mauritanie toon dey toon ne kadi o janggi alqur'ana to ceerno Muaz alhamdulillahi rabbil alamina kanko ceerno Moussa ko e remɓe moƴƴinɓe alqur'ana o jeeya omo joguino kadi arabe ɓe mbiyata alyadu tuula jungo juutgo to fiqhu e nahwu e lugha jinnaɗo makko o ko ceerno Issa
ceerno Mu'az noon lasɗe muɗum ko weendu ñiibi toon o ɗumanini o janngi alqur'ana haqiqa kanko ceerno Moussa noon alqur'ana makko so o janngi ɗum tan hayso tawi ko omo juulno somi nani alqur'ana makko o tan siftina kam Mauritanie haqiqa alhamdulillahi rabbil alamina kankone kadi ceerno Moussa omo ɗo omo woniri no ɓe gonirno omo jogii suka e makko alhamdulillahi rabbil alamina Mouhammad Siraju nan ɗon on taw no yaara duuɓi 15 e Isa on no yaara duuɓi 7 e Ahmad Tijane on no yaara duuɓi 6 e Abdourahmane on naka taw no yaara hitande e wuro Rabat ngo alhamdulillahi rabbil alamina saha mo bindanmi ɗum o taw ina jogii 34 galle ɗum noon wonno no waɗi masalan 400 e 7 e ɗiɗo neɗɗo Mouhammad Sow noon ko on wonno jarga wuro ngo onon mbiyata joom wuro on sanga hakkunde makko kadi e Madina ko kiloji 9 emo wonduno e yimɓe noon ɓe ngannduɗaa gooto ina wiye Khalidou Sy koye adinoɓe wonduɓe e ceerno ɗon nde wuro ngo Sinthia ko ɓenne kadi sababu mum takno ceerno sinthi wuro ngo kanko noon o andodiri e ceerno o feri kanko Khalidou Sy hitande 1960 ɗum woni nden hitande Sénégal heɓti hoore mum indépendance sanga nde wuro ngo sincete ceerno men radiallahu taala anhu yetti nokku o ɓe gaddanimo juumri o wi gadde juumri ndi adda o metti hen o wi miɗo jorti to Allah miɗo yiɗini kadi miɗo ñaago to Allah wuro ngo welira no ndiɗo juumri weliri ni ɗum noon ko hunde hawnide ko ɗon o yamiri Amadou Danna yo on addu juumri ndi on addi ndi o meeɗi seeɗa ɗum noon yimɓe Allah ko hawniɓe ay ɗo joni so Ahmad Sambalo nani ɗum joni sikkata ko wuro ngo no welir noon no humbir hono noon juumri ndi humbiri ni no weliri ni no ñaaki ɗi dillirta ni ala wona ɗum ceerno faandi ɗon ceerno faandi ɗon ko ruuhuji waliyaɓe ɓe potta ɗon ɗiya paya Fouta Diallo ɗiya paya Mali ɗiya paya Gaye ɗiya paya to ceerno Ousmane e Khalidou oɗo ɓeɗo fof koɓe almuɓe ceerno Mouhammad Lamine Kay Heydi radiallahu taala anhu wotayeji ceerno Ahmad Sambalo ceerno Mouhammad Lamine Kay Heydi radiallahu taala anhu almuɓe makko ɓe aɗa faltoɓe e dental he aha koy aɗa faltoɓe ɗum noon yo Allah hokku en yidde ɓe yo Allah hokku en rewde e maɓɓe yo Allah hokku en andude ɓe e andande ɓe e famde ɓe e famande ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Sarif Mouhamadou Seydou nanama famama kadi weltama tabarkalla machallah e ɗeɗo belte labtude jewte nurɗude jewte coomide gandal coomide faamu mawɗo mawɗo machallah neɗɗo somo heeɗo ɗum o heppata o haɓata machallah soko keɗinoɗo o harat soko ɗumɗinoɗo o ɗumɗirat tabarkalla machallah so won suno o joguino iwata ha laaɓa sabu yidde makko e ceerno yidde makko e ngal ɗo dental nde wonno ko dental ngal woni haalede ceerno machallah bandiraɓe kala enen belto enen mbeyto kala saaha eɓe namdo men ɓe mbaynande ceen Sari mbaynande dande makko jeehe toon gaddon jewteɗe nde wonno ko juuɓe ɓe gaddanɗa ɗum ko juuɓe ɓe moftanɗa no ceerno Sarif mo Seydou ceerno sen gimmima ɗon ɗo Rabat elle barakatu woɗɗani barakatu machallah ceerno Amadou Khalidou Ndongo bisimilla ceen Sarif alhamdulillahi rabbil alamina ko noon tigi wayi ceerno Ahmad Sambalo barakatu ko hono noon barakatu kadi ko noon wuro ngo gurdam mum ko bange ceerno Ahmad Khalidou gurdam mum ko bange ceerno Ahmad Khalidou kadi ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo kawniɗo neɗɗo jankinkiniɗo neɗɗo muñɗo mbaɗo wawi wiide e dental he mi hewani yiide muñirowo hono no makko ni e jajorɗo hono makko ni e bawruɗo maslaha hono no o wawri ni kanko ne kadi alhamdulillahi rabbil alamina nde gandumimo e sera ceerno ɗon radiallahu taala anhu gandumomi ɗo sera ceerno men ceerno Ahmad Hammad gandumomi ɗon nde gandumomi ɗo ceerno men ceerno Saïdou Hammad ɗon gandumomi kadi giggol makko e ceerno Boyinaji miɗo qirlanimo ɗum kanko ceerno Ahmad Khalidou
machallah tabarakallah kankone kadi ko yimɓe hawniɓe yimɓe moƴƴuɓe koɓe enɗam ceerno koɓe takkiɓe ceerno koɓe nehaɓe ceerno ƴeew kanko o meeɗi kam wiide nde o ari madina nde omo jangi ko o janguno ko o wi kono ceerno hande ɓeeɗo heccuɓe wonɓe ɗo ɓe jaati miɗo to less maɓɓe beele ɓe janginami kanko ceerno ahmad khalidou ko noon o wonirno alhamdulillahi rabbil alamin o wondi e ceerno gondigal moƴƴal o wondi e ɓesgu ceerno gondigal moƴƴal o wondi e ɓeeɗo ceerno so wiyama ceerno tan ɓeeɗo ceerno ahmad hammad e ceerno saïdou hammad ko ɓen goni ceerno ko ɗon o wonduno e maɓɓe ngal ɗon gondigal ceerno noon Allah waɗi sinki barakatu kadi mi sinca ko 1900 holton kadi wonno kadi eyyi ustad sanata barakatu innira kañum e hoore muɗum ko tanum cheikhana ahmad tijani debbo ko on wuro ngo innira kango barakatu sincana ko ceerno ahmad khalidou lasli makko ko neere neere noon aɗa anndi ko wuro ceerno en radiyallahu taala anhu sinta 1900 kanko o daña ko 1924 kanko ceerno ahmad khalidou o wondi e maɓɓe ɗon gondigal moƴƴal wuro ngo ɓeydi no feewi ngo heewi yimɓe tabarakallah ngo notama no moƴƴi no mbimami ni innira ko tañiragal cheikhana ahmad tidiane radiallahu taala ngel wiyeteno ko barakatu hakke ko ceerno yiɗi cheikhana ahmad tidiane tawde ngel ari ɗon ngel yettima ngel tawi ina wuro ngo ina since o inniri ngel wuro ngo innira tañiragal cheikh tidiane ngel ɗo kanko ceerno ahmad nere alhamdulillahi omo ɗacci sukaɓe noon ceerno saïd nan toon aboubacry nan toon mouhammad siradiou nan toon ceerno ahmad hammad nan toon ñande mbindanmi kadi tarikh makko oɗo taw kanko o yarta ko duuɓi 83 ɗum noon wonno yani o daña ko 1924 ala kulli haalin barakatu ene jogui galleji temedere ina wawi fawde ko ɓuuri ɗum noon hakkude maggo e madina gounas ko 16 kilo to bange ñaamo madina gounas heedi kamɓene kadi alhamdulillahi rabbil alamin eɓe ɗon eɓe gondi e makko ɓe meeɗani waddude e makko hay hunde hano o yehiri ni omo leeli ga jama ɗon omo leeli ɗon omo juure ɗon kanko ceerno ahmad khalidou kanko digui e hoore makko o meeɗi kam wiide omo jangganno to ceerno sada lam eyyi omo jangganno ceerno sada lam darsu o nde o yetti e darsu he tan o wi haqqille makko yani e sidil haji hamad saïd o wi o deeƴi ceerno sada wima ko a wiyani naam o yiƴiti tan o yi sidil haji hamad saïd kanko ceerno ahmad khalid assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama ceerno sarif jarama kadi heeɗiyankoɓe kala jettama kono kadi jarnama machallah e ɗiɗo darsuji laaɓɗi kono kadi labtuɗi tawarkal machallah en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe hano hannirta niyette ceerno sarif sen gimmima ɗon ɗo barakatu payten ko l'islam waɗɗani barakatu waɗɗani lenkiring bisimilla alhamdulillahi rabbil alamin ceerno ahmad sambalo ko hono noon wayi wuro ngo mbiyannamami wuro l'islam